آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آية جيغو سورة التوبة ألا ذلك كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله كهن سركو بهبرت آدي respecta ande jungo Allah e jungo nelaado makko on kambe be respecta ta aadi aadi jidi be aadura din fo be firtiidi kambe aaduru no hudaybiya be firti anon si be firta aadi ji mabbe din firto wo aadi mara aadi di respectante o mara aadi ba fo no ande o firtay haldudo e makko no ande haldaki ba ko dum andira Allah dali illa alladhina tiwana ben ahattum be adodudon indal masjidil harami ka julirde Allah hormantere amine dunko hudaybiya on banelado senike Allah dali famastaqamu lakum embere wo ko be nibani on e adindin embere wo ko be tabite e adindin fastaqimu lahum onon kay nibanede benu on andi do juldo wonata ko mojo ka juldo wonata tum innugol tum min yomi wa'irni tum ko yo wa'irno deftere ne wa'irno bawo qur'ande dina إني أبورا قرآن مرد دينا ويا وأنا دينا الله يسون عدودي فمستقاموا لكم أمبر وكو برسبتي آديني فاستقيموا لهم ولن كاي رسبتي بيرو لهم تندو كو دينا كاني كا نوودي وقب هاي هاي انن هاي بوليتيسي يمبين بينا كا بوليتيكي تون كام بينا هاي بوليتيكي اسلامي كون تون كا هبا بوليتيسي انجو mo andula ko adoda wo firtete kanko toujours himo woni tun wo kanko ko normal on va amine ila hu wondirde e yimbe wawbe non ko du wadi toujours hala kambe de mari espoir toujours nyoddu golma espoir toujours utilise golma espoir toujours jattu golma espoir toujours waran golma e waru golma e intimidu golma fiyon num parce que an a ala yahande be niveau mabbe on Allah ko wido sir ko be ben ko julle be yahande be niveau mabbe na ya atonyu dina kanko ni jakata ko ya atonyu on tigi kono so e bi matonyu de ko be gera ha juuta ha foton fi tatonyu makko de walo e horema ida andi timbe dido no rondo dal dongal teddungal wono sa ku maroni di werta 5 kiloji ki neddo hun ra'idukum ene do min juutungin tafiron dagol saako on ko mborondo tomo ko da unkun yaara tumbe tuna be rondo juutulo on kanyum saako on alta hore ga unkun ha kanko ko rabbido dibal ko wal sa jabu rondo dugol e burlo ma juutude nanu haray ko awoni rondade do ngangal ko ya geru ha heba mo fotata don so on fawi mo kala e mo rondo to 50 ilon fota yahon kono sa ari angi da rabbidi o yano juuti a wi ko enen do rondo do sa asori don imo bahade don e don gangal a rondo angal yahon ko woni rondi don um famine ko dun qur'ana woni wolude do dun ko woni ta tere c'est à dire itawi awada e politique dina ka wi do fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum kadina embere kanno be wa irani on wo wa irane be non est ce que na o politique do iran e occident ka
na ya wonu bandi anna abandi na afeno na jatto na waro na azino hida fiwi netika dina ma ajula janga hora hida huwa ndirde bandi fima yara idrogo to jatta iwarai hida turnai tonya iwala idifo on kafi program lady ko onon kafi ndi awata be yaltinde be wata ma yaltinde joni do wadde constitution sari amma goldi do tonka leydi dom tibbe faala laamaade da faala laamaade an ko ya luttutu wonde da tukum ko agera juuta ha an e bandiji din foton juuto a juutu gongol hadaka alaka constitution o famine ko ya juutu ha foton sawa kambe e baytonye ba ko be tonyobe be ay bonki ba ko be bombe be ay boneji din fo ba ko be bombe kono anka di tawahi da mari defense tawa ko be buggi wonata sa ta ko be buggi wo e bonkiji mabbe din tawa nata taga an abugo ta ko am ba ko am moddo kono ti be buggi kayo taw nata ta ko be do tawa gasa ta be na dum en be tare kono yahata fes c'est impossible ala walo ala walo ti be andi ko be bi o yahata on ko non kadi kono ti be bi e dampi balore len ka ko kamma e ndenato yi dari be dampi ti nati kambe be andi tudul kala nde fottu don kala macci mo fottu don ti be andi an on e tapete wi a an hida habiti don non wonde fotto premier match deuxième match troisième match quatrième match ɗum ɗo fof ɗo piidema an wiya an a accu tun an a muñi joni noon kuppon ari final on miijoɗa noon ka final ɗon wonde ko annaɓata kuppu on eɓen faccinɓe ma laabi nayi déjà kamɓe nde ɓe arde harayno a régistri ha telli ka ngandi maɓɓe ko kamɓe jeyi kuppu on ɓaɓe faccinima laabi nayi ko an suttiniɓe si tawno haray ɗon fottude kene ɓe piye kene goo piyaɓe hi si on arino ka final haray hiɓe jiɓi haray no jiɓini ɗumfa amine haray no jiɓini on tuma no jiɓini on tuma ko hombo hendoto kuppu on par ce que aray ɓe andi kenego ɓe wowma piide an kay ɗa wowɓe piide kenego kono sa suttiniɓe ka yaniwo hi kamɓe siɓe ari siɓe marki hay si bimoɓe marki wo bimoɓe marki wo hay si ko ore joué an a jaɓanayɓe wiya an ko moƴƴuki an ko ɓa min fiita gere waɗu min fiita gere waɗu ka terrain nga min mi accordani on ore joué on min soon tappi ore joué naati ka an nga min haray yo sifle ko biru min mi jaɓa fiita gere waɗu ba a suttiniɓe an or joué joueté arenade kama accordanaɓe si aroyi ka coupe ɓe organise ay or joué goɗɗo wona to tappande o yaha boyonde hara fof no rentimo or joué o hendonde o marka ɓe wutta sefle naata wiya o darɗon ha ɓenna o minen ɗo gasi min hendike coupe on ɓe ƴettamo ɓe yaada e mum ko an suttiniɓe ɗum ɗon noon naya ƴettu ɗum fawa ɗum diina kan wiya ko ɓa min ko mi julɗo faw ɗum jayre ma na diina waɗum ma ɗum fes umbamine naya ƴettu ɗuytare ma nden e loore ma nden ko yani wo famina ɗum ko diina ma kam waɗirma noon na diina kam fes ɗum ko e ma woni diina kam ɗo hino ka wonkom famastaqamu lakum fastaqimu lahum embere wo ko ɓe tabitani on e aadiji ɗin onon kay tabite beru ɗum taon feƴƴitoɓe en cinq cinq beru wo ko ɓe respecte beru ɗum si ɓe firte won ɗum kay hande kay noon ene ɗum ɗo ɗum ɗo addata ɓuttu e peyi ɗum ɗo fottinta jama o si tawi toñowo on nandi so toñima marsata o heɓɓay toñe ɗen kono simo andi so heɓɓi toñe ɗen marsay ko an ɗum hatta ñande o heɓɓaɗe o heɓɓayɗe ñande o ok inna allah ande allah yo hebbol muttaqina allah no yiɗi huloɓe allah ɓen
ehdo ewi beedo Allah wi mo yidi be hulobe Allah be ene be na hulobe Allah Allah wi ko be hulobe ma e horele bantike bantoto e horele sa bantike be bantoto ma ko fi no Allah wi be hulobe Allah ko a kambe be attota ko bantade goddo kambe hibe reni be andi to nyaw la ala ko nama Allah wi wala ta'tadu wata on jaggitu kambe be jaggita ta be labbitata kono Allah wi o yaato famani itada alaykum fa atadu alayhi bi misli ma atada alaykum onon on labbitata kono mo labbiti on yotte ber ko labbiti on kon tuma o andi wonde ber wo ko labbiti on ben woko o toñi on jonnita e mo cewdi beru mum tan ni on uttini o accita on nyawla go bay mo andi on yilta e mo cewdi beru mum jisa kono ko wirgol na otiga ko minani goddo no wi'a minani wa biyaajo no waajolo fi ay bingol tijjaniya o wi wo kanko e o problem mo wonden do fof ko mapani yimbe on ko fi o wirdagol tijjaniya pet wo ko laamuji jatta ko jawle bonna ko wonkinji wara wo dum do mapina ba dum do be toñu en Allah jonnito yaa en laakhira wo kono o wirdu wana do wirdeede gal dewal gal sella wo dum don sondigi yaa o pergoy dum laakhira goto ala jonnito mo wo ko dum don buri ma pinde e situation mo wonde ngon mi do jogi mo do goy mi lansi yewtere makko den mi nabika ka sit in yo foi tijanit mi do jogi no kal telephone am do hande mi addana on yewtere den mi wada mo ka sit do fou jento ko wouli ko hande mi transferay mi adda ka dul al gafi yo jento anno ko mo wouli ko o wi wo situation no fulbe don ni ma pinam dun do Allah de dumaaju ay laakhira kono o wirdu tijani yawo ko dun don duwa joni ko mbateede wo ko dun maapini o la ilaha illallah o astaghfirullah o salatu ala nabi ko adete do dun do no maapini o ba kanko dun do la programme Allah on va amine si ko kanko inde makko ne do wala ko goddo no inne cerno addu wondo cerno jogo wondo baylo baya do onno ka wondo wanundara ko on jenti yewtere makko nden ko wondo go yaasi men dasi ko amerique woni maasi ko brixel o wadi yewtere nden o addani lande fi wadugol moraddu kanko abdullahi mombeya abdullahi mombeya kayno wadi ko kambe dido wadi yewtere nden fi kontor tijjane be woldo halaji hawniidi be fof be ko maapini be ko tijjane yaw maapini na ko laamuji jattete na ko jawle blanchete na ko magasin ji bonnete na ko wonkinji warete wo ko tijjani ya on ko tawi ko la ilaha illallah wo wulete astaghfirullah ta'ala wo ko dum mapini on va amine la hauni ha Allah dali kayfa wa in yazharu alaykum Allah wi kayfa ko honno non wa in yazharu alaykum be do sirkobe e do heferbe makka Allah no tuggude nelaado Allah jetten don non tanji di gila nelaado Allah pousen ha hewten 2020 en konakiri atawai ngikku kefer on sanzata e hore juldo on ko juldo on andi kanyun ti sanzay kono kanko ha kambe tun ko millatun al kufru millatun wahida kefera ko ngun ko system goto ha dargal daro on va amine zamanu ardo wo represente do parti heferbe ben atay no o wair non ko non ben heferbe wauno on va amine no firana wauno non Abu Jahl en makka ko non wair ko non kontinirta e Abu Jahl e firawna hadol asru wo zamanu go wulden do o yitorom ko na gerdede kom torom o do e firawna bo buri satude fere ko c'est la même chose on va amine c'est la même chose on va amener ce pharaon do wino to enni o inni sanu attilu abuna am men waray bikkoy mabbe koy bidde mabbe wordo fo men waray trompo 1 million enfants yemen do warabe hege e bombu je liba hore mum wa nastahayni ta men kurkarebe inna fawqahum qahirun onni meden joggi meden mari pisan sore ma men mari jole hore ma meden feddibe armo man
technologie amen on dou mabbe holu fir awna wolno kan hala wolno ko kan trompe répéti on va amine ko yon andu système jidim di ala sanzude e zamanu be ko an andi hon to won tati kaka kanji e fir awna wonata kan abu jahali ma ti tawi kaka kan musa e ka kannelado alla kanji didi zamanu be haray represente be beeda no wodi represente be beeda no wodi ngamine ko an andi ci darto ko ya su bokay hon to wonata okay alla dali wa kaifa kaifa konno wa in yadhharu alaykum ti be foli on ton jodi ke haabe nyoddi on te foli on la yarqubu fikum illa wala zimma be aynata e mon en dan wonde min e ko men sibbe be maraadu wiugol min e ko biddo bappa am biddo kaw am ko men gorol meden wadiri ni eni ko kambi tigi haray buri on bonande alla wi ton fi parce que on certi finde to on certi finde be woni e finde go woni e finde go o en dan gollata hara hibe bonani on buri janambe ben parce que on certi finde la yarqubu fikum bi aynata emon illan en da wigol o ko komi baba makko mako o koto amma ko bappa amma ko uni dum fow gasata hara hande kay koro akor won don hakkune mon no buri hakkune mon e janambe ben fi on non parce que on luto ndiri finde o ma amine Abu Lahabin mo Allah wi on tabbati ya da Abu Lahabin ko minyan nene goto Abdullah ben Nelado Allah minyan nene goto ko to makko fe ini tawi Nelado Allah no reda ko al yatima hun jibina ene o bafira ho do wa kan ni ude ko al yatima hun tambito ko yurmina ko ko to mamay no acci ko reda ko kun hebi ko onon kun ande baba ko onon wonde o haadaanu hala ko onon protezan mo jogoto ko tay ko on don buri bandiji makka di fonde kontorne laado Allah fi on paske nafinde wotere Muhammadu addi ide Abu Lahabi ala na on ide ko dum wadi ko kanko atti forontude ne laado Allah direct o hudi ne laado Allah mi jago wonde kuddindi malfay on tabballaka ali hada dautana o yuhudi kanko mo mi jaade ba ko o bappa so hudi marsay anda programme on no feji bappa yagal ko programme Allah Allah jabani nela kanko jabaki nela do kanyun jabaki parce que ko bappa makko e fanki Allah jippini timore yele on ni tabbati yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu malu wa ma kasaba dun do fo Allah beediti ngari do famine Allah hudi mo on ni mi kodi bi mi kodi jawle den o fopu mi halkimo parce que o dalti kala ko mi mo dalti la am Muhammad ko dali jokkulo programme ko ya won ko programme Allah tum fanka kala n'importe ke won do wo won do dari do yeso programme Allah kanko Allah ni regilde ko woni problème on ko si tay anga jetti programme ma habitike ko programme Allah tay ko programme on da defandude dum Allah accide tema ko si tay pelleti ko programme Allah won da defandude kala dari do yeso ma Allah regilani ko finde ne yonde la butum poy okay Allah wi la yarqubu fikum bi aynata aymun illa an da wala zimmatan wana adi te respectata accord e respectata en dan si be wawi on be yiltata ko be mido en nawa ba en wawi ole ko en si be nen accem modun tun dun ala ene ba en wawi o ko ene makko wadino accord hunde kare accord on jaba dun do hi awa an man den no dun no ay wayimbe politicien imbe politique imbe politique no fi de mari constitution halda do ko ni e yayi election example election ya hamam vote on fi zirnu on wi ko hunde kari ko halda fotta ya hama to fotta ma yaltina ma resultat hino ko resultat di yaltini kon a ko dun do woni zimma on dun do woni zimma ko aadi dinni constitution men on no wi'i se en voti hebulo o do tel poye wo ko kanko duwa hara kanko ni officiel man ka dun woni accord on ko dun wi'ete zimma on fami ne hara dun no duwa respectede hara tenino duwa respectude dun cour constitutionnel no duwa respectude dun
population ngo fono doit respecter zirnu on ah ko kambe wadi on zirnu ko dum woni zimma on ko ndu wete illan on ko pullo e maninka sinu tawdi mawbe mun kaleedi do hibe hodidi ko endan dan non endan dan en fini tawdi en mawbe men beddo Allah hoddiri ko enen wuridi ko enen do pullo e maninka pullo e soso pullo e forestier illan on ko ngal kawtital yagal hawtugol kafal leydi nin illan on ko ti tawi ko bappama e kawma e dum ko onon tuudu num fulbe na wati ko beynugol tum wande ko sidde ma ben tum kono be kafiduda ben leydi be kafiduda ben e kala programme tay ko onon wondi don haray on don kafidal mon ngal nabidal mon don ngal ko illa wi'ete kono Allah wi non in yazharu alaykum joni ko non in yazharu alaykum so o wedditike onon soosoɓe masala naɓiren no onon soosoɓe so wedditike atay leɗɗi lagguiɗe ɗin fof no ɓuuri on doole on tuma si o candidat jo mon on gagnike ka irnu ɓe accata ɓa kamɓe ɓe hoolori doole ɗen ɓa kamɓe ɓe jogui armé ɗen ɓe jogui militaire ɓe jogui police ɓe jogui gendarme on on tuma an soosojo on sa gagnike ɓe innata ɓa accord men politique on ko ɗum ɗo woni ma o ɓeɗo kay ko guine yemɓe ɓe hoɗi duɗen awa joni junnenmo la yargugun ɗi Allah wi ɓe respectata an forestier jo si tawi leɗɗi lagguine ɗin fof ɓuurima marde militaire ɓuurima marde police ɓuurima marde gendarme joguiɓe armu ɓen si an forestier jo on a gagnike on tuma ɓe ɓurɓe ɗa marde doole ka armu ɓe wawat ɓe jaɓata accord mon on naaka enɗan naaka politique mbamine ammaninkajo si leɗɗi lagguine ɗin fof ɓuurima wonde ka arme e dolnugol ton sa a gagnike démocratiquement ka zirnu haray ɓe jaɓantama ɓa a dolnaka armu ɓe aynatawigol o ko guine yenjo ɓe aynatawigol wonde oɗo ko tari amen on lamminimo an pullo même chose an kay sa a joɗike a jaati woni a ala militaire a ala gendarme a ala police a donna kono in yazharu on on famine yazharu on ko puissance on ko doole zerayɗe ɗen leydi ndi tawi a jogaki ɗum ɗon idan sa yahi ka zirnu a gagnike heɓu 53 lafala heɓay 60 haɗata a hemdota ko pouvoir par ce que no to on tuma sa a gagnike ko militaire e police e gendarme addite huuɓita galle ma ɗen fof wiya a yaltata a yahata goɗɗo arata yii don arana gasi walela baareɗa ɗon ha tawa ƴetta micro on téléphone ma on nodda yettoɗa annaw wiya komin ñamata kol lanni e an gagniɗo on par ce que na an jogui police na an jogui gendarme amara ɓen defandoɓe ma ko ɗum sokuma ko an ɗum sokuma par ce que ko qur'ana on ɗo woni on tigui jaɓali qur'ana on ko ɗum ɗe te politique islamique on ko be tawa qur'ana on no yeetima naya accir hoorema yo goɗɗo ayne koya eto ayna hoorema ayna haqqeji ma ɗin ayna droitji ma ɗin kono sa midike ko joɗagol tum piyatinde e leydi ma hoorugol tum wiya min komin julɗo afa amine harayno wawi wa ƴettuɗo keri mum ki yahi e dunkire ɓanti birin guluje ɗiɗi bantara tuti ɗe jebbi o ronki wadde hoggo onna ɓa kanko ko ceerno kaari o wiyete ɓa min ko ceerno kaari mi wiyete nayyi ɗin surta ñamde na ko an on haray ɓa komi oustage kaari na ko an jebuɗon dammoy koye surtara ñamude kulaji ɗin surtata ɓa hiwata o an hetta ɗon so ɓoroya e bantara famine fof no ande o ɓoroyta siiɗi hara ko alajijo ñande o ñande yo watto metelol hajju ngon fii yo kulaji ɗin e dammoy koye e nayyi ɗi yi'u anda ko alhajjijo fii taɗi memo e bantara makko moho waka on yeyen faam Allah gaali waadima yurdunakum bi afwahihim Allah wi ɓe ɓe kafiduɗon siga ɓeɗo ni ɓe weltiniray on haala ɓe weltiniray on haala si ɓe ƴetti yewtere ka yewtugol o wi no hewi nde ɓe yewti no awa yewtere yewtere wiye lagguine e tin famille
en lagi ne ko fami na du wawlete politicien on foko du wol taka ken do en lagi ne tin fami lagi ne foko fami en foko en nene goto baba goto kono wa en der dun don sorto to yahawi akari en ko arbe ah fami mon on o wi ko on fami en don ko arbe aba be tawaga ko fami ko wi andu yandon ko fami fami on no wawi fede de wobbe wona ta kambe be wona arbe ko be fami goto on andi ko wawla ko feewali ko wawla ko feewali okay ko dum qur'ana wi do yurduna kum bi afwahim be wawi o weltinirde kundule wawlude halaji weldi politique kono kander wata abaqulubuhum berde den no sali fet berde den non salike ko resulta o yata ka tere ka berde den no wi no kari en nayo memu lamu kari en nayo fewjo kari en nayo ardo dum don ko dum woni finde den ka bernde ga kono ka kene do yalte wawle wen en toule guinéen no duwa yaye to depose ka en tant que onti ko guinéon no depose candidature makko en kari depose kari depose kari depose fi on parce que constitution no wi ko guinéen kono si feji don woni gasi wotede ha gayni yaha ma jooda ma ankulisi kari ganyike kon no wiwden en na on ko ardo duwa kala ma de leendi taba paske ngay ngunno ka bernde famine wata abaqulubuhum wa aktsaruhum fasiqun qur'ana wi ko hewe yimbe ben ko fasigi wa irbeni ben dum ko gila fewndo makkato famine gila fewndo makkato joni makkado be ari nelaado Allah nelama hin nelaado Allah enen do ko enen hodi de makko makkado ben makko en no tawa e burbe ben jeyde kaaba si Allah yetti e bani Hatim goddo nelimo ko fi hon dum makkan ko be luttube wiata men wakkilaki ay do re ko nisi wonde be do ko tawa be famiji mon tet burdi din teddude makka do buray be fewjude ben fi kaaba on si tawi Allah itti e der ben don o yaltini don annabajo ono luttube fi hon dum hatta su meto don ka onon kay si tawno ko e mon Allah jettuno annabajo on si be do ari wi men jabataamo welayno on ale ko be Allah jetta e goddo joni sa wona jiyaado Allah on kakaw jetti don jabata kakaw jetti don jabata on famine ko lu wadi ne laado Allah ba be noddi ka hore fello makala jabala be ko bayti be ni wonde ko awa ko min laado Allah e mon bappa mabbe jaabi ke dum ko jaabi Allah hudi on don on don on gasi o kodama bani umayya yawno wadi den ni abu sufyan ay ko ben do woni suudu hikkitin dum e bani hatim ko din cuudi didi on fami ne e urno tidude e der makka on don ko bani umay bani hatim e bani umayya okay be yabade den no ben enen no jon non enen do di cuudi do didi den nabidude ko enen dido woni do kene go kambe lamoto kene go ko enen kene go kambe jogoto sabije makka den kene go ko enen en yaadi haado hide yaarde no koyde didi yaar sa singal do feddi ko be ngala kay fedda singala feddi toya hazwan ni ali hide yaarde ni ha en ari hande be ni wonde be di kambe annabaajo annabaako na ko da irte doole kafa addata dum jawdi addata dum don ko Allah okkata be wi'i be bi annabaajo en marada tal ngal rewre wi'i ngene kay hebi annabaajo ko darto annabaajo mabbe on ko no gerdete ba dum do ko dum firiti be bi annabaajo haray en fo joni ko yawtu metano den annabaajo soren haray o lontondiral joni gasi haray fo joni ko solo e lay on don haray do do ko o do woni ardade hande kay ko no gerdete dum do parce yida be ko ardoto en ko Allah le yidi dum kon no gerse bani umayya wadi reni on be wi ko en sortu kafaje men en darto den wi en ko fenande o wowli kombaten ha waren mo waren
odo ide makko hala dum do saaka ki fes don fere on fami ne e jetti don ideologie habugol muhammad ka be jetti no don on ide habugol ne laado alla fa batudu dum bani hatimi ha joni ko dum jokki ha joni piro ngoyeto ngon e den oriyam fappo ko di cuudi didi woni pirude ko di cuudi didi woni pirude on va amine ndare ndu ya suudu kala ka yi don wona do yahneede on so yi saudi da imbe ga saudi ko tawado ka bani umayya lami ben saudi ko bani umayya ko fi onu me plan bi ben ni yahane siri ko ba siri se en alawit basarul asad ko ba ko tawado ka fami prophet basarul asad ko tanirahu imam ali ko alawiya ko bani ko hatimi yankejo ko dum bendi ko be o iwa siri ko fi en saudi wi ko be israel fo ko be liban lanke ko paske hasan nasrallah no tari tara o yi kala wol bale won gol ko tawado ka bani hatimi ko dum yahani be liban ko fi hon dum iran no duwa ambarde no duwa lankede na fi population ira lutto den ko o wiete do khamini e khumaini be taru be gol metelol balewol ko hatimi yankebe iran yembe ben jo jetti be wadi hore mum be hebi do dole en falaka yo bani hatimi yanke jo yo fewju ko be yahanen iran ko mone ben tedi faabe wona ko fi hondum mahe yaman ko yande ngam ko ba ko alil husi woni ton o wete do alil husi o yi ko kala wol bale wol ton ko tedi faajo ko hatimi yanke jo ko gere on non on faami ne bani umayya e arabu be heddi be ben no wadde yida yiwde wiyeteedo bani hatimi ka ardoto gila ka be opposi no nelal nelado allangal ha joni ka gundo ko idu wona ko du woli al yahuda jono burani be hatimi yankejo o yife on do arabu ben fo no mobo ndirde do ya wada ali israel ka israel ko qur'ana wi la tajidanna saddanna fi adawatan lil ladina amanu al yahud allawi ala anyirdo mu'mini wa al yahud ka arabu onno imma da fen do ya salmina o wiya ko ene wondi gere lanken iran gere lanken siri gere lanken yaman e pour tanko kambe be da woni en dan dan ko kambe woni illan on kambe jodo di mak kambe woni bi gorol gotol gol ko fi onno yawdo waddo alliance wobbe go konto be da amin fi addi den dum ko fi yo jama on duwa faamude ka qur'anare den ka terem e probleme di mondial feundi di din be anda ko hondu woni wadde di probleme di parce que yimbe ben noyde tun no pire on faami ne en embi be julbe no wondi e duma dum ko etude Allah julbe hande nan wondi tun no pire no wadi ni ko goddun no ton ko andaka no suudi der andu ben no andi be anda ben anda ko dum woni wadude o gere ko bani umayya yida yo bani hatimi ardo en non fokiti arda gol tawndo bani umayya ardi nyande go arino do tawi gol fo on fo tawi hande kay ta immike ayay ka yarda wo tawa hala ko bani umayya woni fewjude tawndo wonno ko bani umayya jo woni yemen woni siri woni irak saddam husayn on fami ne woni liban tawi on tuma hala no deeti hokko kono ba tun hatimi yanke jo jawi siri hatimi yanke jo jawi liban hatimi yanke jo jawi iran hatimi yanke jo jawi yemen ko be pire ko be den iwa ben don kanyun duwa ka arde ka pouvoir ko sem tin ko fewndi kon ka afrique du l'ouest ka menga leñol gono waawi ƴettude ɓe heɓa lanɗo go'o ɓe heɓa lanɗo ɗiɗi ɓe heɓa lanɗo tato ɗum ɗon fof na probléme leñdi no waawi wonde jam kono leñol go'o yo sorto kañum yo heɓu président de la république ko impossible koye leƴƴi ɗin fof daro hala kaari en laamaaki ɓen ɗon duwaaka ɓen ɗon kanko on ɗum bonni ko ɓe woni yarooɓe beere ɓen e leyndi haa wi on ɓeeɗo si ɓe laamike ko ɓe sular ko ɓe woni détournooɓe jawle leydi ndin haa wi ɓeeɗo si ɓe laamike ɓe détournay ko ɓe woni warooɓe yimɓe ɓen ka leydi ɗo konte waraaɓe ndaan soɓe haa ɓe warii ko kamɓe woni warde sakko wiyon ɓe ko hiiɗaaɓe ɓe waray ko fii hon ɗum waɗi ɓeeɗo duwa ka laamaaji ok
وسابقون واكثرهم فاسقون الله تعالى استروا بسودي بآيات الله آيات الله ثمنا قليلا بتودي جوك الفندقال فسدوا عن سبيله بفدي لا والالنغول كون وني سودو قول آيات الله جوك الفندقال ko yettugol cernobe ko pouvoir di bondi di ettata cernobe jangube adda joddinabe bannitabe addala be carton hoy mbudi be wada kutubaji e ko lamu ngum fala ko on andi fi lamu ngara fala ka wiide kanyun yaltude wiyambe be ci ko lamu ngum wi yo hunde kaari wade jama o wiya no me wakilaki be fala ma bondude dina kan kono si tawi laamuji bondi din rewri cernobe ben yidi e cerno kaari ko on don lammina region kaari dina kan laami don ko no haldi fotti ko woni yesojo dina kan don nokkel kaari kay ko kaari nokkel kaari kay ko kaari ben don fo no duwa mo banede nabanen be taw katte katte je mo kala heba gongal bubu gal joppu kilmatise wala nem mo bon kaw jetta essence o fu da gisan mi jitaade do na do alhamdulillah ali ko onno do seppude bi kat kati wal o naata e ton joni o hubbina kilil si essence o lanni bonno wodi kaw yaata jetta essence ki tawi carton humbudi jokkiti don on tuma khutba on sanzay on tuma on si jawi ka gangunal o miijitoto ha o addudo ngal katti katti wala e addudo karton humbudi ko honndum faala e ndi leydi o wawla ko on faala ko fi yo yimɓe ɓen jaɓɓanmo ɗum par ce que joni si on ɗon jaɓɓanama o woni haray menen meɗen e nema meɗen fennuda oɗo duwaka yaho faamine donc ko ɗum woni soodugol ngol aayeji allah ɗen soodugol aayeji allah ɗen ko yo cernoɓe ɓen wonu joni miijitotoɓe ko honɗum wowlata on andi tuma ceerno noon tawi o miijitoto so o wowla haray ko ɗum firi no woodi ko o duwaka wowlude no woodi gongaji ɗi o duwaka wowlude haray no woodi mo wadde virgule ji haray himo deviyude gongaji goo himo andi ɗiɗo ɗiɗo si wowlama barminoyay ka intérêt makko o woni ɗon donc min daruno mi wowli hara mi yahirali ɗon joni hande kay na fewtugol deerti wowla direct andita innama ɗo ya janngo faati a janngay ɗum haralla munni wowlugol goonga on no weli fi ha goonga on haray mo waali e kene ɗawa yawde makko tuma won tigi woni wowla ha deƴƴitoo suɓa ko honɗum wowlata o haray no woodi goɗɗum ko o faalaka wowlde tawa ɗum koko duwa wowlede kono so wowli ɗum no allondiri e intérêt ji makko ɗi ok donc hande noon e nder monde islamique fof ɓen cernoɓe no ɗaɓɓa cernoɓe goo no ɗaɓɓa ka monde islamique ɗo fewn ɗo israel tigi no mari yahud hiɓe joƴƴini bureauji joni cernoɓe ɓeɓe recruti e kala leydi hara ɓen ko wallifotoɓe ko kamɓe junnata ɓe idée ko ɓen no ɓenna waɗane en deftere hunde kaari hella ka tawhide hella ka fiqu hella ka ɗum ɗo e ɗum ɗo firite qur'ana on ɓe arino yahuda ɓen arino ɓenni wo ko be julɓe ɓen itta babul jihadi ɓe yahanno égypte taw ko égypte ɓe fuɗɗori ɓe yahani azhar israel combati rewri gouvernement égypte o ɓenni wo ko waɗiti julɓe ɓen no ñaaɗi wo ko ɗum ko wiyete jihadi babul jihadi ko sukaɓɓe wona kon jannede ɗum ɓenni wo ɗum ɗon koye accite jannede ka lekkolji julɓe ɓen fes jihadi on faamine ɗum ɗon waɗi joni ha tawata hooloraɓe buyka diina andaɓe voyage ay ɓe yahaka peyji porto ɓen waɗane enveloppe ji wirane million ji dollars e euro ka compte ji mum ko jentaɓe ko laamiɓe ka diina ɓe wawata ƴewde e gangunal ɓe ƴetta hutuba fi jihadi ɓe wowlata fi ɗum fes par ce que wowlugol ɗum joni woni terroriste yaga on andi ɗum ɗon ɗen aayeje ɗon ɗe sodama kaalife istaraw bi samanan qalilan mbuuɗi ɗin soodi dambugal jihaadi ngal ceernoɓen so tawolde ngal ɗon par ce que ɓe ƴetti kaalite on faamine joni noon ko ɗon diina kam ɓahi par ce que ko ɗum ɗon defandata diina kam
koti gano nokkeli go ko wi den kon tawata ko cernobe no yobay be jodi be wallifade be arabe jetta kala kasari a wonno waylita mo wallifo defte den ko na be financer de ko kalte wona adde de millionji be wallifo defte den jette e din kesiji kam buudi di woni don yahe nabe ka infirmerie nden deftere de cerno kaari ma say ko kaari wallifi mawtaaje kaari nabe ka infirmerie moddine 10 million deftere 100 million deftere wade donji benna donc ti wano hewti wano fewndo haju en ma e fewndo conférence ji islamique en goti embitama be embita peyibe benna pey kaarijo embiten kaari pey kaarijo embiten kaari so yahi te wala mo continuer defte benna dum do men o kileedi kaari dum do ko lagine dum ko Sénégal dum ko Burkina dum ko Niger continuer continuer benna ko cadeau ko heti kon ka conférence ino kambe be andi ko ndone den defte para o no welti men o kama continuer defte den adde na be ka kaligi islamique ndil leydi don cenditane imamube ben kibe wawi noddude awa hiden nelda do continuer defte para imamube fo noddude kaligi imamube leydi fop ara tummo ndi adam be senda imamuje be junne don defte noga cappantati yaaday mum kanyum ka ya cenditane wa dimmobe mum be civilité mon langi den don hande kay mam en janga sa ko den ko tubirte ko de wadirte ideologie on kay hore ko e cernobe mo ko de te sama nang alien istaraw bi ayati llahi taman ko finance gol kalise fi rambir su gol sharia allah on e pouvoir allah on ka tafsir je qur'an ka hadithe je nela allah ka makuji mabbe on famine ka fiku huje julbe be defte fiku hu den sanga sharia ji wondi din ton kala ko tawi yaada e faale be onto dun don joni accite wawlede fi mum wonira don non ha maaya minani goddo go mo sidda men no fira dun do o wi itaraw bi ayati llahi samanan alila wo ko windugol ayeje den nafi andi o do ko puyi do ka binihun nafi san sai aduna on binun nafi cerno winda kun do ko goddo addata o kam 20000 francs 50000 fi mo winda ni mo bini hun nasi dum bobni tay programme league haydi ande pas président personnel kono fi horejo league on junnama addanama 1 million de dollars o nodday dum winda no hutuba leydi ndin fo o inna ko hutuba hunde kaari walata e der on juma aro wodo leydi ndin fop wonay plaque wal gotal publicité idéologie gotal joulir de lendin fo kutuba hunde kaari sabu 1 million dollars naati ben golle don e biini hun nasi cernojo dun go gotu gollata andi o do ko neddo arriyerejo mo ala faamude ka aduna fo ukkiti biini hun nasi ala san do system hayti tawi no harmi naafi non cernoti day ko windi kon ko ayde qur'ana o windani goddo on si okkimo goɗɗum hoore kuɗol ɓa ko ɗum ɓennayno hoore kuɗol ngol kono ni hoore kuɗol hoore karambo ngol ɗo andi kuɗol ka nane ko pullaru a hoore kuɗol ko ɓa cernojo windowo on ko kuɗol ngol o hendoto o setta hoore nden haa seeɓa ko ɗum o ukkata ka ndaha o winda ɗum ko ƴettiɗon hoore kuɗol yaani hoore kuɗol ngol o windi bismillahi rahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin ha fatiha joofi bismillahi rrahmani rrahim qul huwallahu ha joofi bismillahi rrahmani rrahim falaqi ha joofi bismillahi rrahmani rrahim naasi ha joofi o ƴetti ñeñew ngol o looti o waɗi biini hum o junni ɓeyɗo on sabu ɓobbi ɓikkunku no waalude wullude jaka ñanneejo no ko awtal maɓɓe ɗo mo faala ñaamude ɓikkunku ɓikkunku waata moccitaade gata debbo waata moccude ɓe ari ka ceerno ceerno on no anndi gasa ko mbile ɓen naatani ko boobo hum faalama ko ñaamude o ƴetti kuɗol ngol o windi ɗe fimooje tati o monti ɗum o waɗi e biini hun o junni ɓeyɗo on o inni a lootoya e boobo hunku jemma be nde ɗawaaloo loota kum ɓanndu ndum fof toɓɓaamo seeɗa nani boobo on nene boobo o yiitay o ceerno yanndike o windugol cettugol karambol e windugol e ƴettugol ñeñe loota kanka o ƴetti 20000 francs o inni no ɗo hoore kuɗol ngol naafi mon kono ɓa kuɗol ngol yanndike hoore maggol on ko windi ɗo kon min kay mi waɗa goɗɗum seeɗa welto ɗon fi allah waɗu barke mum ko ɗum wiyete hoore kuɗol yimɓe ɓen annda ko ɓe nana sufulɓe jooninaa tum hoore kuɗol ɓe anndi koko junnete ceerno
ɓe annda ko honto haala kan ƴetta. O faamine o aya ɓuranna ko winnda ɗo, o yangi ko o waɗi ɗo, o junna ɗiɗa ɓen ɗen okki ɗum hoy kula honto deftere ittuɗa wawde harminde ɗum. Ko o 20,000 faram mo ceerno okka ɗo ko ɗum ɗo bonnata leydi ko o kay monaniɗa no bonna leydi ɗum ɗo e sansowo programme leydi nde wootere hutuba gooto leydi ndin fof hutuba mo nde wootere ɓe ko e position gooto woni ko ɗa woni samma nan ƙaliila par rapport mbuuɗi ɗe o junnaaɗi 1,000,000 de dollars fii jiiɓugol leydi fof e population leydi fof e diina leydi fof so a iɓɓindiri kal jawkal ɗo ɗi mbuuɗi ɗi o yoɓaa ɗo e o programme mo o woni saakude ɗo a taway o yoɓaaka. Allah wi ɗum ko jawkal a hoditike ɗo. Ok, fasaddu an sabilihi, ayi Allah wi woɓe faddi laawol makko ngol, ɓe ƴetti mbuu koye koye ɓe waɗi programme fii baarugol laawol makko ngol. Ɗum ɗo ko nasini nasino baarde ɗatal Allah, ko programme baarugol programme mo Allah waɗi sabili ko laawol jiina Allah kan no mari ɗatal hingal yahude no marsude normal systéme on no yahude normal. Ɓe ƴetti mbu ɗin ɓe baari systéme on ko systéme on wonaa kupeede naabi nun nasi kum kono ɓaa ko ɓen omo nani ko ɗon o naɓiri filo makko ngo mbi nun nasi en mbiya naɓi o aaya ka faaɗine en mbiya faaɗini firo oone allahu akbar. Fasaddu an sabili, Allah wi innahum ɓe saa'a ma kanu ya'maluun. Allah wi ɓee ɗo golle maɓɓe ɗen boni boni golle ko ɓe woni waɗude haa hin Allah daali laa yarɓo buuna ɓe aynata ɓe respectata fii mu'minin e gomɗinɗo Allah illaw walaa zimma, ɓe respectata si waawi julɗo on teeɓi doole hoore makko ɓe respectata enɗan ɓe respectata accord aadi illaw walaa zimma naa enɗan wonaa aadi. Wa ulaika ɓe humul mu'taduun, annde noon ko ɓe woni ɗaɓɓitayɓe ɓen ɓe ɗaɓɓitay o hay Allah ɓeaɓe o yiɓe ko woni jaggitooɓe ɓen ko ɗum waɗi Allah yiɗaa ɗaɓɓitoowo on umaamine kamɓe toujours ɓe Allah so wattanii hilla toujours ko jogiiɗo fenaande on o ɗaɓɓitay o créyay no probléme waɗira fii no fenaande makko nden imposora jogiiɗo on goonga aray mo huli mo hulani goonga makko o yiɗaa men minde probléme ko ɗum waɗi si goɗɗo no mari goonga awiyay kamɓe marɗo goonga on o immoto o yalta. Exemple are mahi ɗo jooni junnen exemple on so en junnu kam men afrique ta hasa ko wiyee ko enen en woni politicien naɓe yaasi aru hakkunde Joe Biden e Trump démocratie ɓe ɓen ɓen mi ke ɓe yahi ka zirnum ɓe fotii ɓe gagnike few Trump no anndi ɓe gagnike institution ndin fof ndaari tawi oɗo gagnike o liɓi président o faalnoɗon deuxiéme mandat kono ɓaa toon institution ji inno wuuri no selli ken ɗi jiwdanta hay gooto kamɓe institution ji no wuuri no sertee kam men afrique ɗo ka samanan qalilan on waɗetee correction mbuu ko yeenetee enen ngaa ɗo yo fokkite jogiiɓe mbuuɗi ɓen ko ƴettugol tel million naɓane état major on tel milliard yo naɓane défense on tel milliard yo naɓane commissariat on to hoorejo police tel milliard yo naɓane hoorejo gendarme tel milliard yo sendane imamuɓe hutubayɓe ɓen tel milliard yo naɓane coordination ji waaweteɓe ettede tel milliard yo sendane opposant ɓe go'o weelaaɓe yo ɓe présente wona ɓe tawaama ka course heɓanno ɓe jiwdiroya hal ɓe mara mbuuɗi ɓe yoɓane milliard ji ɓe junne ɗiya ɗiya ɓe inna présent ɓe yoɓane présent ɗum ɗo fof ko préparegol fii yo corruption on waɗu to noon porsoɓɓe mbaaɓe yahino haa ɓe tawi ɗum nafata leydi ɓe yahino haa ɓe e ɗum koon ɗen ɗaynidiro nafata fii yo kamen ngaa yo ɓuttu yo développe ɗum ɗo wallinen waɗen sari'a wuurɗo tawa on sari'a ɗon alanaa lanɗo alanaa opposant jo ko wonani ko leydi ndin ko leydi ndin kamɓe ɓe wonani kala gagniiɗo ko bee o henndo siɗa faala an lanɗo so a laamike premier mandat a waɗaali ko welata population deuxiéme mandat yahaɓe sanctionné ɓe wota ɓe acce ɗon alaa kay ko wawɗaa ɓe ittete net ɗon naafi troisiéme de mandat ko fii deuxiéme mandat a yahata net ɗum faamiine
donc dum hebe hakkunde Trump e Joe Biden. Joe Biden jon Trump ari no ukkitune won so antare gereji no bonna be jawle mettitibe be ari be voti Joe Biden hebi majorite Trump fala ka imande sago makko be ko be wala deuxième mandat kon woni joni Joe Biden e democrate be mum en no mefi o yihi be wada gere ko Trump fala do jogi do fenane nen ko on woni yettude yimbe mum payle ba kanko o maradole yaltinde militaire jo o maradole yaltinde police o maradole yaltingol gendarme en ton nasi ga kamen afrique ga gollanay be jifamu sa yeni on tigi o yejjitay formation mo wanno on fo ko wanno formation ko fi hiwgol population sa junni mo mbudi on mo wi'a yo hiwo fellay mo waram on ndo mbudde wata ga jifa hota o yejjiti formation ko fami ne be to non nanu way ko lu wadi Trump wi ministre de la defense mungo on mi fala ya ata ko Iran o yi ko ndu Iran wadi on mi walata mi mara trebu ko mi ya mi yanira hore ma on na mi ti mo ni ta o yi ti mo fi o yi ti mo ka hebali general jogo kay nanano wo mo dum parce que kambe lan don no feta kono kambe be feta ta ko amine si da no be feti no ma ko sunna no annam foto iwa ko nuna ni annam famine joni do kon no wadi ko payle radical droguer e geybe yani ko wiete homosexuel worbe be anduda yida hay mara hay beingu e rewbe be yida hay jombede ko woni groupe ji makko din ko yarata drogo o yi wobbe mabbe ton be yaltin dum wadi galaadi famine ko abadatu shaytan rewobe iblisa be anduda jokka religion deftere wo na catholique na juif na musulman en don ko seitan fige woni rewde ko din groupe ji radical fetudi di ala e dina wo ko di woni bawo Trump ko ben on noddi ni imme revandi kon fitami mo yimmi mi do protege on mimmi do wallitaade on non man non so ngacci mi wi yaray moja ko ben imi ciaw ari okki ka congress e wadu gol won so wansare min min gol problem ko hollugol wonde toujours jogi do fenande on haray mo dabbude no mimmini ra problem ji no memmi na problem so wudu tago makko ko yo gere wadu si be ya yalti guluuje ma temedde ma millionji kambe ko be yaltiri ko fi hollugol wonde hino men mede wonani gonga on jogi do fenande on haray mo wadde infiltrerede kenengo on na yae porna no dum mi dolo koy tiga koy be yadon mi yaw hakkunde to memmi non gere pire wona ko kambe memmi ni piro yae memmi non piro yae tufe wobbe memmi non to parce que kanko ko ti problem on wadi kanko ko problem ji dimadi ko fedde e bulisa yimbe ben heba problem ko hirno ha heba no gerda amine kono okay alla dali innahum sa'a ma kanu ya'maluna alla wi boni ko be laati be golla la yargu bonna fi mu'minin illa wala zimma alla wi wa ulaika humul mu'taduna be ko be woni jaggitobe idan en andi dabbitobo na neddo alla famine ko du wani sa wona e mu'mini a wona ta dabbitowo dabbitata fet alla yida dabbitowo o jiwndan ta dabbitowo ko dabbitetedo alla jiwndan ta to wakkilike on va aminike donc ko ya reserve mo ya andul don ka peyi ka wuruda don na ya wonu dabbito na ya wonu rasiti jo ko to do e lenyi luttu din dabbita be mi da yiwde sotojo mi da yiwde maninkaje mi da yiwde forestier jo ko fullo a woni en mo Allah faalaka ko taw harabe wonduda be fo yida yidi be man an man ta ko non dabbitu do ma woto nabbi ko lunkum ange makko regilon don do regilange Allah ngala habude sa habay ko ange on do woni habude ko nange Allah wala parce que na anda itima kanko la ituma donc jullo ko ni wata ko dum woni mabda qur'anam okay wa alaykum assalam fa intabu sibe tubi yani be yiltike o bone wa aqamus salata be nyinni julde den wa atawu zakata be itti zakka jawle mabbe den fa ikhwanukum fi ddin harabo ni muti e bon kadina tabu kala yaltudo ka keferako waro inni la ilaha ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah
o jannama onno bi wulirte o salligi ko lootiki o ekkitama loota gollongal o regili o bonni cionci laabudi o ari en noddini waktu heewi o juuli timo mari jawdi jawdi makko nin no yoni asakal dilimama yaltinama zakka Allah wi gila don on don ko on dum ko o juldo ko o musiddo men kadina na fuddu wiide on don kadi be ko kaariyem en e ko bale ma be ko dane ma be ko bodde be dum ala kadina dina kan kanyum maladum Allah wi fa ikhwanukum fid din be do woni musiddo dina umba amine ay do mari musiddo dina e en dan Allah wi be do woni musiddo dina umba amine ko woni maana ko ono woni musiddo kadina ko on nene goto kadina ko on baba goto kadina umba amine e hore da mari wobbe goto nene goto be baba goto be kadiyan e kadina ko wadi Allah wi do fid din so wino tu fay ko wandu ko be musiddo mon gasa jibbe teno hi hala kambe be do no fota e nene goto an on kadi jammo mi hebi da on basa on kay ko juldo o Allah sendini on be do ko musiddo on ko dina kan wadi on sibbe okay wa nufassilul ayati Allah wi meden banginde aya jede dole no bangini ka banginaki yewtende no labi koy Allah wi menen men mumata yewtere nufassilu men wawla ha laba ko ay arrangement do wonde dun ko na do wawle de yaha e continent ji din jowino o dal su kon le wadde do abboni be ka dar su do no e der le 5 continent on andi ci tayo ni on ha do no jangede don wawlude der ton hala no mapin okay wa nufassilu al ayati mim angina ayeje li qaumi wonande yimbe ya alamun beno anda Allah dali wa innaka su aymanahum sibe firti adiji mundin min baadi adim bawo be ado dama wa ta'anu fi dinikum be woni e sabotu gol dina monkan faqatilu aymatal kufri halke hore be kefera kun umfamine da hari be tubi ka Allah wi yewti e benno kala tubudo moddini hala ko musiddo men Allah wi be non ado da be dun do fo yahi en ado dino hayti o natal kadina kono en ado di wonde en pirata en habata be wallata habobe en en wadi on accord Allah wi tibe firti dum nakatu aymanam dara be firti adi de ado din en min ba adi adin bawo be fibo dama adi ni wa ta'anu fi dinikum jonde woni sabatu gol dina monka be woni wadude publicityji inna be julbe koni e koni sabota dina monka yeka ko onno feddi de ka oxidan le walde sabatu gol prophète jesi namo jesi njikanude jala kifino wada dum e television ji canal bi anna on fo ci be wadi dum donc ala be yalti e accord mondial wada don dinaji din no duwa wuri dude hore jam na yo juldo on sabotu adina wo na yo sabotu katoliki den na yo sabotu al yahudu kadina umfamine na yo yube wurdata e leydi na yo yaw lancha eglise ji mabbe madu ma chochiji mabbe dun wada accord mondial nation dini wonde ko dinaji di wudo hore jam mo kala yo wonu e dina mun tayenno aya ti tawi no wonde kay adina to deti ni prophète beeda on desen kanudo wadi dun ka canal di yebitani anna on hara be bonni accord on hara on tuma kon dun wadi julde ben si dun wadi Allah wi hara bata anu fi dinin ku faqatilu a immatal kufuri hara ko yo waru almami be ngun kefera ku don kondo ni almami dum be almami dum on ko yaltindo dum on woni almami on na kanko woni ene si goddo feddi do mi feddi yeto don jokkimmi si mi habbini na on tuma habbirtom ko mi wondo dade ko mi wadi ko wadon idan ko ono detindo prophète on foto kanudo detini qur'anare den saboti dina kan yetti dun yaltini wado e ka kanal di anna on yi ko kanko ni almami on don Allah yu faqatilu a immatal kufuri de wadube dum ben halkebe
kon non goddo yarde halka on goddo jurbe go yal tawi ko terroriste jo wari o ya on andi ala be jurbe ko puybe fi min ko mi tijjani yankejo o da ko wahabiyajo ti goddo wadi dum prophète men on baahi den kafi prophète den kafi dina ti wahabiyajo yalti yahi halki on min hara min tijjani yankejo mi do wonani on don parce que ko rôle am min mi wadaino wadoy o adilan naye yo on do wadun tu wi a ba anda fo imbi ke wi o do wadi dun do an ko atijani yanke da fala tu yo o da hebu defet an kay tawta luttube be wi a o duwano ka wadde dum o duwano ka wadde dum wata anu fi dinikum aya on no wi faqatilu ay matal kufri aya di qur'ana sabungaingu ni sabungaingu ko anyuda o ya ko batun ko ko mo ayida on wadoy ko duwa wadede ande kay a alama a wala ko erreur molna do on famine donc wala ya jirimanna kum sana'anu qaumin fi dani goddo ta dum wade mujirim o do ko musiddo ma wa biyaajo ma ko ti aajo o yahi o dartike ay bindo dina kan bonnika o yahi o dartike mo aya qur'ana mo alla yaminimo fa qatilu aimmatal kufri o yahi o wadani on dum ko kanko o remplace ko do wada mo ko felicitu gol mo du anomo sonkan do on do wo an sonkan on do an kay ka wonda do wi an no ko wadi kon no duwa parce que ko na kan ko dabbiti ko ya dabbiti ti atawa ma jondi goddo tadi ke yeso ma yenni mawbe ma yenni biro ma ma bemma abantata ko on tigi jondi goddo yennani ma burdo burando ma biro ma bemma kon wala sa sonkan ko ya fanku profeti no burani en biro men no burani en bemme no burani en wondo wo ka hole leydi do ki goɗɗa ki sappo en jeetini on jeeti nande nde anduɗa ayiɗa yo nden jeetini hay gorejo ma ma ɓiɗɗo ma haray onno duwa elminede waɗuɗo ɗum on kadi haray no duwa weltanede no wayri woye julɗo ɓe ko ti aajo ko wabiyajo ko tijjaniyankejo ko honnu musulman ji so waɗi ɗum o reɓandike julɗo fof no duwa mo weltanade na weltagol hay na kono mi nani ko wabiyajo ha jon ala en ko yimɓe probléme ko ɗum waɗi o waɗi ko yimɓe probléme o annani ko ti aajo o ko ti a waɗata ɗum haaji amen ala o ko tijjanian ko mi haaji amen ala ko ɓe jikiriji waɗi ko ɗum waɗi julɓe ɓen ɓe ɓe yaha e qur'ana si qur'ana noddi e hunde julɗo waɗi ɗum ko waɗi ɗon remercie mo par ce que koko qur'ana waɗi remercie ɗamo ko waɗi ɗen aybinde wiyen musidɓe men wabiyaɓe wiɗen aybinde koɓe anji kon tijjaniya ko ɓa ko qur'ana wii فقل استغفر ربكم استغفر الله ان الله كان غفورا رحيما قران وي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه قران وي نلا الله جولم قران وي لا اله الا الله يامرين سي وادي قران يامري غدو كريتيكي دون هاراي اون دون دووا كريتيكي دي باسكو كو دووا نو دو ريميرسي دي ان ابيل كو بي اون ايا دو ان كاي كو دو وادي سي تاوي وابيا جون تو ياي او لونتيكي ان دو او واري او واري او كريتيكو دو دينا كان كريتيكي بروفيت كوكو دوانو دي وادي او وادي هاراي كو ماردن كو ريميرسي غول مو دو دو انومو يو الله مارام مو دون كا مانداكي ماكو مو يارا دون بونالي الاخير دو دينا تيغابن باسكو سي تيغابن هديكي كا دو وادونو او لا ياي علمني وادون او يلتي غودو غو كاي بروفيسور دو غو ياي كاي دو اي كلاس o jooɗi kanko kay mo jannde ka nder classe toon kankay o jeetini o filliti yeeso l'école ɓe ɓen l'école jo julɗo goo kay sorti ɗo yiyay tawa mo ka suudu halkimo gila ɗum on nani goɗɗo no waɗa leƴƴiti hokko par ce que ko ɓeeɗo falma wonde almaniɓe aduna on e yawagol prophète e dina men kam ɓanon ɓe anndi waɗuɗo wo on tigino e jang ha o waɗa to waɗi o yaha e laakira kombo waɗatande kay ina kan donc ɓeeti gaɓe julɓe heɓo defandoɓe diina ɓe annduɗa kañum ɗaɓɓitata kono si ɗaɓɓitama accata ko ɗum woni julɗo on la allah wi hon ɗum innahum ɓen la aymana lahum ɓe mara aadi la allahum si tawi on jogoriɓe ni beela kamɓe yanta huna ɓe haɗitoto ka ene ɓe haɗitaki si tawno accano ɗon wiya tun enen na en gereemteɓe enen na en dina men kan joni accilen ni ɓutti ɗon hanno hande film uji ɗin e nder anna on fof canal ji ɗin fof ko contre l'islam e deetingol prophète yaltina tu photoji on tuma noon e honno wiyete groupe uji e lobiji yahudu
ebe wona julbe fof on tuma ukkoton non e critique gol l'islam critique a prophète on wala mo e photoji fof saake yala julbe ben no don kono Allah okore en julbe wobbe go be lonti e yayi fermingal dambuga eh tibe ndebe Afrika e programme on kay wo heboto wobbe go kay den kay yaho be regila ano innam la'ima lallam yantahum alla dali ene ala tugatilu na qawman nakasu aymanahum ene onon dina mon kan no wayon hadude habugol yimbe firtube aadi on juldi ha on feji e on ba onon do wawi dina mon kan yaani keldon e dina ha ta wahi do wawi ido wawi amude habude yimbe jabata ko kuma e funko on joto ko yaw kuma e funko mo wadi sama kala yeso ngari bali li waray mo net pidir take mbotay kanyu amema don dungun sikka ko mboti ndiro ko ba dum no ko andi okay bismillah alla dali ala tugate do na qawman on habata yimbe nakasu aymanam firtube adimu wa hammu bi ikhrajir rasuli be fala ma hayaltinde nela don hi hay be fano ma yaltinde hari be planifi yaltingol nela do on ka makko ka o jibina ka o hodi don hay dum be planifi be firti adi be yaltini no be bino yaltingol nela don on wawata anon habude ben hanno kay habbi don konto woni dum Allah wi no wa'id yamkuru bika alladhina kafaru li yukhrijuka aw yaqtuluka ka wayamkuruna aw yuthbituka wayamkuruna wallahu khayrul makirin Allah danino non e ayato on be jodi no be ali remiyo enni Muhammadu do ko piji didi sokem mo hara o yaltata ma waremmo ma rado dem mo yalta makka i piji do tati goddum en o remiyo mo be wadno makka Qur'ana ari sifani en dum ba Qur'ana sifani ke en dum ba Qur'ana sifani ke en dum tawi dum no ko ne den duwa jettude aaji en mum tay den duwa jettude aabi e mum dum e duwa jettude dartu e mum ta be jodi ke nday yammi roore iblisa tawano ka o conference do ko far makka baabe jodi be ni may hande ka parlement men be marno ko ete darul nadwa ko dum be jotto be jetta decision jidi laamu ngon ko do representer on tuma baabe be jodi ka benni enen kon non de gerde Muhammadu do ma pini kon non de gerdude benni joni ko piji tati hande joddi ni en do goddungem ngem wadaay Muhammadu sokem modo ha nde o mayo madu yaltinemmo rado dem mo fewu jatte nationalité makko on do rado dem mo yalta hetten do taw bonnan e yimbe men ben do ko dina kaw addi kando ka bonnay makka do ta en jabu dum do nata do fes madu waremmo kabe walata o conférence iblisa wayli ki kalahum Iblisa wayli ki kalajo naye jojogido tugoldu waare onati ka der conference o joni babe wi ben ko waleten rado dem Muhammadu yaltinem mo kaleedi do en ko men faala yen wad ki kalam kun to woni hondo onni min dey bino andi min kaka fulawa gami iwri menen ko men mawbe fulawa men anda politique kono mido tandini de fere mon do feewa to jetti o neddo welirdo ni hunduko welirdo ni bandu yiwdo mo wojo kaymo on acciti on radike mo o yahi ka o yahi ton to hebo ton groupe ben jokki mo mobindiri yimbe jokki mo hebi ton jangana ko ha dum duudi be dolni ima wa hebo yide ton buri mon onon do o jetta ben o ara do o yana mon o wara on fo hettalo dewi ko gonga dewi awa sokemmo
tigala jo wi min de hay dom min kan bernande jerta don kay onni basiya ton toki modo hidon andi yimbe makko be go o yaltino yahi madina yimbe makko go yaltino yahi Ethiopie on sikku be yahube ton no jodi e jodaaki goy en no darde honno ton toki ti be nani on sokimo be rewai rewete dem fop fi argol liberamo on argol non liber golmo dum wonano eta on jang ko elmi gol on fi hettu golmo dewe awasi tay na dawa ko waru golmo on non arieto ber duande ko waro mo gon ko dum woni to di ti on do on do be yawi be nene onon ko honto e kamen parce que be weltani ke mo joni tandi e o do walifi ke on do ko gonga makko onon ko honto e kamen ga o wi ana saykhun najidiyun on min ko najidi mi iwri najidi ko do woni riyad ka capital saudi wado don capital munga ko lu wadi nela do nyande go be tolino sahaba fonno be maki allahumma barik lana fi yamanina wa samina allah wal amen barki e yemen wal amen barki e sami dum ko siri to sahaba jogo wi nela do wa fi najidina nelaado du anon najidi nelaado maaki la mi du anta ko najidi hunaka yatlaw garna shaytan iblisa ko do yaltino ta galaadi mundi la mu wahbi yangum ba ari ko rombe wadoy capital ngal riyad najidi ko do wahbi ya wadi base on najidi on fami ne okay ko wadi Allah wi do non wa ham ko fi on ala tu qatilu na qauman ko fi on wadi den ay binde wi wa habi on e hore ko be julbe ko system mo be mari go o wona ay binede anyugol nela do Allah anyugol alul bayti on anyugol serifa e nyande be itti dun do wo ala en ala fus ko wole ma tabu be mari system di buy moddi modja di welay di en i jabude go go wahabiyaajo no yidi jogitagol be ngure mum den accata de borda sa e galle wahabiyaajo a tawa tabulo walno ton be ngum makko jangay bibbe den jangay dun no yettini jurdo ko non do wa wailde don ka na fi en nan do tu wahabiyaajo be den jikka awa wonde ko iden opposi e wahabiyya piji din fo enen e wi kala ko yaade qur'an ha ko en jaban dum jurdo weltanem wahabiyaajo no yidi neugol be ngure mum den dun no yettini e jurdo eyngu ma janga di koy koy janga didi wahabiyaajo ka galle makko sa ari fo borno to no julla borno ta ma du ya a tawa rewbe ben fo o minimum si on tigi buuma yeso ngon kono tawa bandu luttunu fop no buumi ko buri ko hewda tawa ha yeso ngon tino buumi a sa galle wahabiyaajo ara tawa jiwbe ben no wadi pantalon no wa mori mesi no ya on fami ne be no yidi jangugol qur'ana ta ari ton azawai qur'ana on no jangi ka der galleji mabbe ton eleleldu midik e filmuji wardo warda atawa ta dum galle wahabiyaji ko programme ka qur'ana jangete conférence ji bayanaji usazube ka wadete ko dum tata ka television ji ko dum tawata ka radio ji ka telephone hoy atay galle fo ko dum woni ton dum ko hunde yettininde no juldo do a wadi re ayni to gol wabutuji Allah din do yo nodjine on tigi talligo ya ka julirde julugol wahabiya dum kay ko be numero en dum ko sifa yettinido yidu gol korka amba amine horgo to ma si ari hitina horandu handu ma erer hazino ton ka hel ka humugol ka huntagol kono hettingol fi dewangal don watto ya hay fitta sawal jeego on hittina watta den do ko mankirtaabe ii sifaaji jeego ii hibe mari sifaaji ii ko sifaaji di juldo fo duwa jettude ii do hide weltaami de parce que di corresponde ko qur'aana landi taa yahi ka fi aabe ben ii di mi wawli do fop a tawa kamɓe ka hiɓe kippi enen tijjani yankoɓe ɓen hiɗe yiɗi wirdagol moƴƴa hiɗen ɓerɗe men ɗen no newi yiɗa siccango goɗɗo e lorrugol mo hiɗe yiɗi tokkere en ɗan ɗum no weltini kono hittingol fi jangugol
dummayi e tijani ankobe ala ka hittinede fi jangongo dude den joda mamayi wonu go liberal total e galle den sanati do e galle tijani ankejo aray tawa jongalle jondo ndum beengu makko wirta ko bibbe be wirta ko ko buri dunga sa haunude sa yalti kada sal do sa fotti do e joni wadi pantalon mano mori mes mano wadi soketi jino jinda yani borni choncho didi ko no jinda ka woni don pellitu ko im ko e der rimbe tato fetti on do wawi yaltude e suudu mu tigga on do yaltata e suudu si aajo yaltata e suudu wahabi aajo ko o won wawi yaltude o ko e imbe tato ko e suudu tijjani ankejo yurdotodo ma suudu katolikijo gine do ma suudu fonctionnaire hun kuntur wa poste ñu ay kuntur wa poste wowla harto français kala joomu fottuda do no wadiri non wadi pantalon mori mes no yalta no haylo no sekki sa kum ko be tato sa nangi ma darni ma a jokkimo ngey mo arta on yaay ha naton e galle goddo e be do tato tata ta ha jokka mo naton e galle fi aajo ma e galle wahabiyaajo ko wawulirten ko fi yo laabu si neddo andali erreur mum on na yan kiritu ko wahabiya kay ko wonden kiritu ga en lolen kiritu kiti janya do ga e system mo be wadi wahabiya kay ko wonden kiritu ko system hoygo ko do ni wadde na be fo na system mabbe on fo ko tawi kom be yida jaarore be yida salatu ala nabi be yida wirdu be yida sherifu dun don kelda e mabbe dun don ko bonnere molanaane ko non di koy sifa koy di koy no moddi e mabbe ba koy don no moddi an julde fo koyda moddi tijjani kay o wirdagol e yidugol serifu e yidugol mantugol nelaado alla e tokkere en dan e laabugol dande dun no yettini kono o negligeugol jangugol negligeugol de ngure munde dun yettinaaki dun yettinaaki faamine okay wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marratin faamine kambe be fuddi nokke ko kambe fuddi on ka arande law kambe dabbiti on o yeburana on addi dabbitu gongo wa hum badaw kambe fuddani on holli wonde an Allah sa ko dabbitu gongo juldo on ko won ko lu wadi annaba ben fo ko non Musa alayhi salam bare o ko dire bile ben e wi no Musa ben ni bugo sa to goddu ma ndun awa Musa wi alquma antum mulguna ko onon bugo to min nam dabbitowo o jabali attade be dabbitu nelaado Allah ba hewti badir ko heefere be ben atti arde yana e julde ben gurdu gurdunno Imam Ali ba yahi naharawan habitu golle khawariji e arno ka konu makko be yanni be wari jowota so fuddi be dartaade juldo on to woni yaado e qur'ano jabata dabbito ko tuma dabbito da mo anda ko o hombo don non on regi lay sala pitim okay wa mbata ukun awwala mar Allah dali atakhsawnahum on hulaybe fallaw Allah wa antakhsawhu ko Allah buri handude be huloton in kuntum mu'minin ti o woni mu'mini yo Allah wabe mu'mini en daro ko don haa ashka ayati fakazzabta biha wastakbarta wa kunta min alkafirin wa yawm alqiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون